oɗon ketto radio dingiral fulɓe. tigi oɗo saaha eɗen goni e radio dingiral fulɓe kono kadi eɗen goni e télé dingiral fulɓe tv eɗo saaha eɗen gondi e Inna Baba Coulibaly. Inna Baba a salminama a juurama. Inna Baba ko wellam e weytare mawde hande bismadema ɗo e dingiral fulɓe. Inna Baba min jinno tan namnadema Inna Baba gillima e pulagu hol hakkude ma tigi e pulagu Inna Baba. min fulɓe tan ñaaƴanammi min pulaku tan ñaaƴanammi wallahi ndeysan gurda ama fof ko fulɓe joni noon fulɓe ɓe jawali wallude mi radio dingiral gurda mi fulɓe. fof pulaku nani gila ɓande ɗo fa Mali fa Mauritanie fa Sénégal ɗum mbiyan ɗo mbimi fuu ma an neɗɗo no wawi tan wala hirande jamma ka ara neɗɗo no wawi tan ka Inna Baba mi yiya ɗum mi nanali ɗum e haal pular en ay min ka fulɓe ne beela kam muɗo yiɗi ɓe noon no muɗo andi kutte ko gommi aduna ko pulaku tan mayanami machallah nani jingi fulɓe tan jinganammi mi immi fof pulaku tan kuccammi mumen joni no lanɗo hokku fulɓe gokkami ɓe gokkali min ɓe jogaki sa ɗum jogui ɓe nene ana andi no wallahi min fulɓe muɗo yiɗi ɗum gila ɗo ha Sénégal ha Mali ha ɓargal to amin to fuu wonɓe jeyali kam noon onon Sénégal na ɓuuri kam ɗo din yimɓe amin Mali ɓen mi siri min Mali mi yiilata toon mi yi Nouakchott mi yi hono toon Abidjan mi wari ga Paris ga ko yimɓe amin ɓe mi yiilata toon Seydi Dia anno ka pullo jarama a jingani pulaku oɗon ketto radio dingiral fulɓe. ande wallude fulɓe gonɗa muɗum fulɓe no so jaɓino honoto no nangodiri juuɗe colli cewɗe je dillere hewde no soɓe nangodiri tan juuɗe tan honoto no e gonanno ko mbinomi ko enne mbimi hono colli kewɗi jeeyi dillere hewde e kori hono gatten so tawi o jaaɓi o jaɓata sa ɗum an hoorema jingani pulakude dow jingi fulɓe gonɗano joni e Allah walde Inna Baba a jarama. Inna Baba ko wasiɗa e fulɓe ko kadi maɓe fulɓe ɓe nani fulɓe ɓe mbiɗa andi kadi maɓe jaab ko kalɗa ko hande Inna Baba hande pulagu ɗo to yarata holko mbawɗa en haalande pulagu hanki e pulagu hande. pulaku hankini pulaku hande walla oɗon ketto radio Pulaku dingiral hankini. fulɓe. sen immima jarenen pucci arduɗen nayyi ɗi pulaku hande immiɓe ɓe so ɓe pini ɓe ɓorno mbasaŋaji ɗi ɓe kucca e honotono e otoŋaji ɓe paa aéroport ɓe ama avion minen nde ñalade honotono fulɓe min honotono pucci e nayyi mbalna pullo hay ɓeeɗo no gokka kori honotono vie o walda nangue hande gue nangue hanki gue walda hay ɓeeɗo no gokka vie no wardi tan wadde pulagu woni koye majjude ɓe majjalde ɓe mbi honotono joni ɓe pini ɓe majjalde joni ɓe pini adan kala ɓe nde pinali majjalde eɓe andi koɓe gatta kon ha joni so mbi honotono aduna waylo muɗum fenade no nangue fuɗirɗo fuɗiranno ha joni ni yenirde ɗo yenirta ɗo kadi joni no yimɓe en tan chance sa ɗum ka sansa radio dingiral fulɓe. jarama no fewi Inna Baba a jarama yo Allah ɓoynuma e jeesa men ɓooya kadi duysude kadi fulɓe ɓe nde wonno hono ma en mbeɓa jarama so Allah jaaɓi honotono somi heeɓi tan yahan ɓargal pulaku ñasa minen fulɓe en gam andude ko Inna Baba tigui woni ɗo gam jogorɗo yebde o holno wawi wiide e ko Inna Baba de woni ɗo holko mbawɗa min waɗan tan hay so tawi dande wotere tan ɓe ganda ko Inna Baba tigui woni ɗo. mi wiya pulaku tinnoɗon no suudu baba ye pulaku tinnoɗon suudu baba nafa suudu baba woni nafa meɗe radio dingiral apes walli pulaku tinnoɗon no mballen ne fulɓe
Senani ko apes hali birrude meɗen kewa jarama Coulibaly. min ba mi won ɗo lobbal jamma yiɗanagi fuɗa oɗon ketto radio dingiral fulɓe